bandiraɓe heɗiraɓe on calminama on jura ah kabaru jaam korka galle kaw wallahi yana beaucoup de surprise gaɗaɗa hoore ma nande min mo kaw bas mbeɗa pari mbeɗa pardi mbeɗa ari mbeɗa ardi te nak mbawɗon yejjidde abonné All Vision te wallahi il y a beaucoup de surprises et ça sera golden nder assalamu alaikum yeɓoɓe All Vision TV mi salmini kala ɓiɗɗo pullo woni donc juste ran ko waɗde noon annonce korko kaw hikka de mo jii korko mo meeɗa yiide mo jii min e facette goɗɗo mo gandirano kam mo jii basire e faceraji goɗɗo mo gandira mo jii ceeno moɗen yalam woɗɗo e wonko saga kadi korko ka minen ni comédie o ɓoro donc minen jonani amen mais ene waɗi nafoore ko jangare hen par ce que hunde kam so fillinani jangginani tan ko punti wona wadde noon ne waɗi comédie ene waɗi drame ene waɗi kadi ko ganduɗa ko wiyete suspense foof nani hen wadde noon kala mbi pullo to woni wima resté connecté mo waɗan abonné wiya waɗa abonné badɗo abonné yo jooɗo wasa dirtude ɗo ko goto woni korko dal kaw eyyi assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mbiyo mbimami kala to mbawɗon wonde e dunde baba adama nde ko kalidou Diagne gorko Madina Diagne ɓe salminta mon ɗo en calmini Sénégal kono en calmini Mauritanie ko tottude mon aadi so allahu lamɗo o jaaɓi ɗo e chaine mon mawɗo All Vision korka mawɗo korka galle kaw mo on jii ko hesɗi mo on jii ko weeli mboɗo rokka mon aadi tan goo korka woto tarde ɗum hakkude kalidou Diagne gorko Madina Diagne hakkude mum e ceerno Moudi Aydara tanum nelaɗo kaw basga e ɓoccode nde Alassane Pamdo Jamanu Mari Soumare en hewɓe mo on jii surprise aji kewɗi wadde bandiraɓe fulɓe mbaɗe abonné All Vision mbaɗon préparé korka belɗo inchallahu rabbi hakkude Mauritanie en Sénégal en France en Europe onon foof gaare mbaɗe abonné All Vision oɗo korka so allahu lamɗo jaaɓi mo on belto mo on jal ma findin kono kadi ma herjini wadde woto mum lutaɗo ɗo e All Vision inchallah korka galle kam o guiɗo mon sehi moon ceerno Moudi Aydara tanum nelaɗo ganduɗo kalo ko yewata so ene yiiɗe yetto jaɓɓe mbaɗa totta moon rendez-vous noon e All Vision ono ɓiɓɓe fulɓe onon fof jeehe mbaɗe abonné mbaɗon partagé nde hikka korka galle kaw ko All Vision dogat ceerno Moudi Aydara mbaɗan nder Kalidou Ndiaye en et cetera e hikka jiyon kon meeɗa yiide e All Vision minen min paari